Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccida e moon noon kadi min dañiri weltare huccida e moon e oɗo subaka alarba hande koye ɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettake e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof ha ɗo borosa holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal Mali Mauritanie Burkina Faso yi aduna o foof ɗum ɗon noon ko ɓuuri tengtude e jayndeli meɗen e oɗo subaka alarba hande nanda hanki Sénégal ne huccittuno e Cap Vert ɗum noon ɓe dokka Allah rokkiɓe folde ha saabi tan gay jayndel ɗi garti hen kono kadi résultat ji ganduɗa ina heewi poɗodiri oɗo saaha ɗum ɗon nenen e nder jayndeli ɗi ha tengti e élection ji ɗi eno yaari ni ɗum ɗon fo nane nder jayndeli ɗi en batta sona udditirde jayde gendire Le Soleil jayde Le Soleil e oɗo subaka hande kañum ari tan koye baroɗe men ɗe ganda hanki pooli ɓe pooli noon woni wiyeteɓe requin ji bleu ɗum noon woni Cap Vert naɓe Sénégal dañi ɗiɗi ɓe kamɓe ɓe ganda kamɓe goni Cap Vert noon ɓe ngala haydara hakkude Maroc noon ɗo joni wiya tan hakkude Maroc e Sénégal ina yakora tan kañum wonata match poɗɗo arde Aliou Cissé noon wi kala mo ɓe dañi fo kamɓe ɓe paari gam huccide e muɗum to diwan mo Casamance ko tolne soldeteɓe meɗen jeenoyo woni ɓe ganda jiyaka caggal nde ganda ɓe koccodirino e rebelle aji tonete garen e jayde Les Échos rewi hen ɓe mbi yeewi holliti hoore muɗum e nder diwan mo Sénégal kolliti kadi doole muɗum saabu toon to Thiès Ouest yeewi ɓe mbi kañum ƴetti tan mairie o ɓe mbi Ceerno Alassane Sall kañum arditi Idrissa Seck ɓe mbi to maire mo Sacré Cœur Barthélémy Dias yani dow Zator Mbaye omo ganduɗa kanko woni Diaklakh e Bougane Gueye Dany e woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe koccodirino toon ɓe mbi Guédiawaye Ahmed Aïdara e tan Khadija Mayakor Diouf kamɓene ɓe kolliti koye mabɓe ɓe mbi Bignona Mamadou Lamine Keita Abdoulaye Badji Moustapha Lo Diatta e Lamine Camara kamɓene koɓe laminaɓe toniyete rewe dow mabɓe ko Ousmane Sonko ɓe garti kadi e baroɗe men ɗe ɓe mbi tan kolliti koye mumen ɗo joni ina paɗa toon to ganduɗa kañum woni quart de finale garen jayde quotidien Le Quotidien mon ji gardiɗo leydi ndi suutude juuɗe muɗum ɓe mbi tan kanko gardiɗo leydi ndi Macky Sall o tan joguima titre foncier makko o ngakkani ɗum e junggo makko ɗum noon saabi ɗum ko Mountaga Sy ɓe mbi tan ɗo joni toon to diwan mo Hayre Lawol noon nana wiya ko kañum walla ko kañum tan fawi toon koyngal toon to diwan mo Hayre Law ɓe mbi ko tan victoire mo Benno Bokk Yakar ɓe mbi ɓo ganduɗa kay o ɗo joni nani wonde e jakende woni Abdoulaye Diouf Sarr caggal ɗum ɓe gari kay ɓe ganda ɗo joni jingnaɓe mumen e hilifaɓe mumen nani gonde e jakende woni waɗaɓe porté disparu toon to diwan mo Casamance to kono ɓe mbi maɓe mbatta riposte baɗɗo fayida gam tan yiiloyade ɓeene ladde nde eɗo ɓe mbawi wonirde foof Vox Populi ari hañum tan e oɗo subaka wi baroɗe men ɗe noon kamɓe ɓe tan mbawi requin ji bleu ɗi woni leydi Cap Vert ɓe mbi Aliou Cissé noon coach mo Sénégal oɗo saaha nani dari tan wiide kala équipe garɗo mo huccodira mum no hannirta ni ala ko hulata cuutuɗo konngudi muɗum woni Edouard Mendy gol mo Sénégal o wi tan kanko noon oɗo saaha yete kala koɓe poti wadde maɓe mbaɗɗum dariɗo kadi woni Bouna Sarr wi tan il faut ɓe ballite no fewi gam ɓe mbawa darade ɗum ɗon noon koye supporter uji ɗi o suuti o fani ɗiɗon konngudi ha joni tan Kalidou Koulibaly kañumne capitaine o wi tan yoɓe nangodir soɓe nangodiri kamɓe fo koɓe jiiɗi ko maɓe dañ ɗum dariɗo woni Adji Mergane Kanouté mo Benno Bokk Yakar o wi so Sénégal tan holliti hoore muɗum walla mbiyen so yeewi askan wi dañi ko Sénégal naɓe ɓe mbaɗani ɓe tan janani dow Macky Sall kono ɓe jani tigui koye dow responsable politique aji ɗi ɓe mbi nder Benno Bokk Yakar noon ina heewi hande jooɗiɓe ina mbaɗa contesté e ko way noon wiide victoire o nane juuɗe mabɓe ɓe mbi jayde enquête kañum noon ari loski
oɗo subaka tan koye match Sénégal o ɓe mbi ɓe ƴetti noon walla ɓe payi quart de finale kono ɓe jehiti hen koye caɗele ɓe ganduɗa ɓe dañino ɗum saabu équipe o leeli yittude hoore muɗum e nder terrain o ko ɗum saabi tan ko wayni nene foti ƴewtidede ha joni tan e jayde enquête ɓe garte militaire uji jeenayyi to diwan mo Casamance ɓe jiitaka kono maɓe daro e darde riposte ɓe mbi Mountaga Sy kañum tan holliti yeewi askan wi hoore muɗum to noon koto localité mo tan hayre law ɓe mbi ha joni to diwan mo Parcelles pawaɗo toon woni maire mo ɓe kesso ine notoroy inde Jamil Sané wi tan liggey muɗum ma fawɗum e lawol kono kadi ko ɓe jiiɗi ko maɓe mbaɗɗum dow joni ɓe ganda dañani ko jiiɗi koye jayde l'observateur kanto diwan mo Kidira noon kamɓe waɗoɓe voyage ɓe gondi koye jakede no fewi saabu oɗo saaha ɓe jiiɗi yaltude walla faade frontiére hakkude Sénégal e Mali kono noon ɗeɗon caɗele ɓe dañi ha saabi mon jinnate camion ji dariɗi yimɓe ɓe ganduɗa nani jooɗi ne gonde e jakede nde ganduɗa ɗo fayi motoje ko way noon foof ine gonde caɗele woni tan ko wiyeteno so frontiére uji uddima leyɗele ɗiɗi ɗe fo tinɗum ɓe mbi gardiɗo leydi o président Macky Sall ha joni tan kañum nani jooɗi ina fada résultat ji keddiɗi ɗi gam andude holɗo wattinto kono kadi jayde ha joni e nder jayde l'observateur ɓe garte kano e hollidde tan Sadio Mané ko numéro 10 mo ganduɗa dañino gañandeli ɓe mbi yete ɗum noon ko yettere Allah tan wawi wiyede oɗo saaha oɗo ɓiɗɗo gorko noon walla mbiyen ɓiɗɗo debbo dariɗo e duuɓi sappo e tati ɓe mbi yummo koko soka saabi ɗum ko infanticide maɗa jibinde ha para wara kono kangel wonnuno koye kaw makko e nder galle ɓe mbi cukalel ngel noon waɗi accusé kaw mum ko viol wiide tan kawmiraɗo oɗon ko janɗo e dow makko besbi ko hen paɗen kañum jayde besbi noon ari ha joni tan e soldeteɓe jeenoyo fawaɓe juuɗe toon to diwan mo Casamance bo MFDC ɓe mbi tan armée o oɗo saaha nani dari e koyɗe huccodirde tan e tan kamɓe MFDC gam tettude ɓiɗɓe mabɓe wonɓe toon ɓe walla yiiloyade ɓiɗɓe mabɓe ɗum ɗon noon ko tolne camion ji capanɗe jeeɗiɗi ɓe mbi ko kañum ɓe darde tan gam wawde nadde nder ladde nde walla mbiyen camion ji nannode nder ladde nde gam yiilade toon ko wayno trafic leɗɗe walla liɓde leɗɗe ɗe ladde nde koɓe nangori ɗum nder toon e diwan mo Casamance ɓe mbi lion ji ɗi noon woni baroɗe men Sénégal kamɓe ɓe tan kolliti koye mabɓe no fewi requin ji bleu ɗi toon to ɗo ha joni e nder leydi meɗen faade debbati gorkati kamɓe ulemaji dak Sénégal ɓe darima tan gam wiide ma criminalisation wote tigui saabu ɓe goppata sona ɗum wote criminalisation banggal debbati gorkati e nder leydi meɗen ha joni mo gonɗo e niɓɓiru woni goɗo ɓiɗɗo gorko e nder jayde libération wiyete ko Isaac Yacoub Adama kanko Isaac Yacoub Adama noon ɓe pawimo junggo omo tolne duuɓi capanɗe joyyi saabi ɗum noon ɓe mbi tan komo ganduɗa yete ko neletenoɗo ena waɗa gueɗe ɗe pewani kanko oɗo yete ene wawi tan o nanga ko toon to diwan mo Rosso hakkude Rosso e Sénégal o wiya tan ko neɗɗo mo ganduɗa amo yahanno diwan mo Tchad Mali Mauritanie tawani ɓe jiyata ko ganduɗa ko kañum woni trace uji makko walla o woppata trace mana omo yahanno tawa ko cuuɗinoɗo ko cuuɗotonoɗo wonno ko ɗum saabi noon oɗo saaha amono fawa junggo wiyede tan ko nanganowo koyngal jihadiste uji e ko way noon ɗum noon saabi amone jamma mo tan wetani taw kanko oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Isaac Yacoub Adama ɗo joni amoni juuɗe lawol Sénégal ɓe garti e militaire uji jeenayyi pawaɗi juuɗe toon to diwan mo Casamance ñaague Allah tan yoɓe jiita e dow jaam tawa ɓe gonde ya pittali mabɓe garen e jayde stade kañum uddata damal ɗum ɗon noon ɓuuri hen mantinade oɗo saaha ko match dañɗo hanki o ha saabi tan ga baroɗe meɗen Sénégal pooli ɗum ɗon noon ɓe mbi kanko Ismaïla Sarr mo waw noon joude quart de finale mo waw jeeyede hen caggal
gañandeli kewɗi ɗi wo dañno Égypte Côte d'Ivoire ɓe mbi tan ko hande alarba oɗo dañata ɓe mbi ko match noon no jogorɗo musde wonata ha joni Mali e Guinée kamɓe ɓe poti fottude Aliou Cissé noon kañum wi tan ko oɗo saaha koɓe pawi fof maɓe mbaɗɗum e nder terrain o haɓe keɓa koɓe jiiɗi ko. Sadio Mané ɓe mbi ko yettere Allah ɗo joni ɓe o ƴeewama no fewi kono noon to banggal cellal ɓandu makko ne wawi wiyede ko yettere Allah mo ruttito e terrain o. ɗum ɗon wonno komin gadduno e roɓɓindu jayndeli moɗon e oɗo subaka alarba hande ko addande on banggue goɗɗo tan woni banggue meɗen gueɗe rendo noon woni hello meɗen wongo gonda ko kañum udditen sen paari ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi hande noon guereten tan koye banggal politique keddoteɗen ha joni saabu ene ƴewtinda contestation ji ɗi ina keewi e nder leydi meɗen hakkude Benno Bokk Yakar liste parallèle uji walla ni hakkude moɓe e Yewwi Askan Wi ɗum ɗon noon hande ina ƴewtinda toon to diwan mo Rufisque wiyama guila nden ha joni ɓe mbawa dañde résultat ji provisoire ɗi ganduɗa aɓe jiiɗi ɗum ɗum noon kamɓe aɓene jooɗi aɓe paada e wiide mabɓe tan ko wayni kay mataw jogori faade koko moƴƴani saabu ɓe mbiyata ko élection ji yiiɗi ko wujjede e ko way noon kadi keewi to ganduɗa kañum woni diwan mo Kanel caggal nde wiyeteno Daouda Moussa Dia ƴetti tan Kanel walla mbiyen département mo Kanel kañum gagné ɗum kamɓe Benno Bokk Yakar ɓe duttima ɓe mbi département Kanel o ko kamɓe gagné ɗum ha joni ko ɗum ɗon ko liste parallèle wonno hakkude tan Nafoore e Benno Bokk Yakar kamɓe Nafoore noon e koɓe jogui e kayitaji preuve aji holliti ko kamɓe gagné ɗum noon Sunugal TV tottiri ɗiɗon kabaruji ɗum nen mbatta sona enenne reftade tugnade e moɓɓe tan gartene ɗiɗon konngudi ganduɗa yete en ƴetti ɗum to Sunugal 24 kamɓe Sunugal 24 noon ɓe mbi tan ko mataw toon élection ji yiiɗi ko nannede e ganduɗa ɗo fotani rewde kono noon élection ji ina anda so dañi goto fof ina daña représentant mum e bureau de vote saabu no candidat ji poti fof ko noon représentant ji poti fodde saabu hande hay so tawi candidat ji potani noon PV mo neɗɗo oya tottirta walla ko ganduɗa ko kañum kamɓe woɗɓe natɓe walla wonɓe e nder salle walla bureau de vote o kamɓe ko kewi toon ko eɓe gandi ɗum wadde hande élection ji so tawi ni wiye ina wujje walla ko way noon wona ɗo banggal PV ji wawi rewrede mataw kay ko banggueji goɗɗi niɓɓiɗɗi ɗi ganda ɗum parante ko haade campagne kono e nder vote ji ɗi e nder bureau de vote uji ɗi ɗon guyka wawa wonde ɗon saabu goto fof jogui ko PV muɗum te PV o ko holliti ko kañum PV président bureau de vote o koko foti noon woni hen ko way noon woni hen saabu PV ji ɗi ganduɗa woni représentant ji bureau de vote ɗi foof mbawa dañde goto fof o waɗa 5 o waɗa 6 président o waɗa 10 waɗano o 3 walla 4 ɗum wawa wonde ko wone PV ji représentant ji ɗum wone PV ji président ji te ɗiɗon PV ji kañum ƴettete nawe to ganduɗa ko kañum woni kamɓe kañum woni to Sénat walla joguiɓe banggal élection ji ɗi kamɓene ɓe mbaɗa hen witto mabɓe ɓe mbaɗa décompte uji mabɓe kamɓene ɓe kollita kala joguiɗo PV muɗum ne andi ko woni hen PV o noon woni ko ganda ko kayit mo kamɓe wonɓe bureau de vote uji tottete so décompte yoni mana so bureau ji vote ɗi fof uddama so bureau ji vote ɗi fof uddama kadi neɗɗo goɗɗo yaltata ɓe jaltata boowal ɓe nodɗa neɗɗo goɗɗo mo ganduɗa jeyano koye bureau de vote o ni hay président o limata oɗon arata daro kayitaji gonɗe nder urne ji ɗi yuppe lime goto fof ko dañi winde ha leera so windama ƴetta résultat ji ma dañɗa e diwanuji ɗi foof ha timmi kala ɗo bureau de vote wonno ƴetta compta banggal maɗa goɗɗo lima banggal muɗum oya lima banggal muɗum so waɗi goto fof wawa guila ni Sénat walla radio ji kalani an mbawa andude ko ganduɗa ko ɗum dañɗa saabu ko dañɗa ko PV ji ma ko PV ji ma hollitma ko
ko ɗum woni ko dañɗa ko. wadde noon nguyka wawa dañde banggue goɗɗo, hoto hay goto funto hay goto walla funta hoore muɗum, neɗɗo ardo ɗum ha para jooɗo kañum wona wiide ko minen gardi to walla minen gardi ka. so tawi tan goto fo ina jogui représentant e bureau ji vote ɗi, ɗum ɗon hay goto wawa funtude hen hay goto wawa hen kadi hande natte walla wiyane nanna yimɓe e niɓɓiru e ngal ɗon banggal. so tawi ko listuji parallèle ɗi gagni yo totte ko gagni ko kamɓe mbaɗi ɗum mérito. so tawi ko Benno Bokk Yakar kañum ne ko non tan totte ko ganduɗa ko kañum jeeyi ko. so tawi ko Yewwi Askan Wi totte ko jeeyi ko, saabu ko yimɓeɓe jeehi wotoyde ko woni PV ji ɗi yoɓe gandu ko ɗum woni gonga, saabu goto fo jooɗoto limore ko ganduɗa ina lime e jeesa yimɓe foof, ɗum guyka wawa wonde hen. sona tawa bureau mo ganduɗa ala représentant wiya waɗama ko weela te parti foof, tawde wiya koyo jogo représentant ji, so élection yoni yo goto fo wat haqqe doole muɗum ha daña représentant e bureau de vote foof. so ɗum waɗi hay goto wawata wiide hay goto kaari wujji kam walla kaari résultat ji tottiri ɗi wona noon walla ko waɗi ko wona noon. yo rewne lawol tan, rewne jaam, saabu goto fo liggima kono yimɓeɓe hay goto jeeya ɗumen. ɗum noon gotanaɗo fo yo andu kañum wotana, waɗa félicité keddiɗo o, kala mo ganduɗa kañum heɓani yo wat félicité keddiɗo tan, wasa funtude hoore mum kono wasa funtude gardiɗo leydi ndi. koye ɗi konngudi guddeten Roɓindu Jayndeli meɗen oɗo subaka alarba hande. tottude on aadi tan hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe janggo alhamis so Allahu lamɗo jaaɓi heɗanno e banggal camara o ko Mansour Sow alias Diat, Ibrahima Thiombane e tan tawtorango Oumar Ba. yo Allah rokku en tawede, Allah waɗana en jaam e élection ji ɗi. kala mo ganduɗa heeɓi walla fooli yo jogoro jaam, kono yo won ko ganduɗa ena handa hen. Allah waɗa hen jaam e ndiyam ɓuɓdam, Allah waɗana en sutura. ko ɗum tan wonno konngudi meɗen ko janggo wonata aadi so Allahu lamɗo jaaɓi. Allah jarama on jarama yebde kettugol e saaha foof.